Caggal yettude Allah e julde Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Kaalanno ɗen ko haala Cekuru Jaaƴe Kulibali, ɓii Waldankooɓe Segu, no waddunoo e laamu Seeku Aamadu Diina mum. Nde sukaaɓe rewɓe Sankura mbaɗi murtere rewɓe, mbii njiɗaa diina, e gardagol laamɗo ɓii Emiiru Sankura biyeteeɗo Bakoro Boore. Nde ɓe mbii so diina sañee wuro e sanngara yarataake, cokki piyataake, rewɓe rimɓe njaltataa njiiloo njiyee, yo sukaaɓe rewɓe nannge mbaɗe nder cuuɗi, cuuɗi uddee. Sireni wonno fof sukke ñalla semmbaani tukko no tukkito, mone haala fof ma ñuumbo. Ɗum ɗo so dogee leydi e duuɓi 2, ɓikkaano jam fof ma heɗ ɓe njiɗaa diina. Eey. Ɓe njiɗaa ko njiɗɗen. Ɓe ndenndini jawdi, ɓe noddi jaareeɓe ɓe. Ɓe mbii bamaranke gooto wiyee Cekuru Jaaƴe Kulibali ɓii Waldankooɓe Segu. Omo añi juulɓe, maanaa fulɓe, haa o wii Pulaar haaletaake e diiwaan Segu. Ɗum addi waklaade fulɓe. Hannde aɗa yiya pullo boɗeejo ne tuppi no roodi kosam. Kaalanaa ɗum Pulaar e diiwaan Segu, Wasulunaaɓe wii ma mi nanataa. Ko mi pullo kono mi nanataa Pulaar. Ko Cekuru Jaaƴe Kulibali waɗi nden yulannde e fulɓe. O wii caggal Ham Boɗeejo wiino Pulaar maanaa haaletaake e Segu, walla Babarankoore haaletaake, maanaa Babarankoore haaletaake Segu, Pulaar haaletaake Kunaari. Ɗo jaareeɓe coomi jamfa haa njetti Segu. Tawi omo waɗi gaɗa wuro, wuro to wuro makko. Omo wonde 100 gorko. Kanko watti ɓe 199 bamaranke. Haɓe mbaɗi maanaa tata alaa baafal. Ɓe mbii kala ko naati toon, maanaa yen ko tuubakooɓe mbiyata perdi ko, kamɓe njeyi. Ɓe njetti jaareeɓe, ɓe njettini mo nulal ngal, mbii ko sukaaɓe rewɓe Sankura e gardugol Bakoro Boore neldu ma mbiyal giyal yuwi ɓiɓɓe rewɓe Sankura, yaa ɗo fannu ɓe njiɗaa diina. Ko neɗɗo ñaaƴiri aduna haa nanti innde mum fof ne wara ɗum. O wii so on njeyi mbiyam ɓe, mi nanii mi yii nelal ngal e neldal ngal fof. Mami ittu diina. Eey. Jaareeɓe koosi. Kanko Cekuru Jaaƴe Kulibali o nule Seeku Aamadu Hamdallahi. Yo diina ummo Sankura walla o bonna diina. Nulal ngal yetti Seeku Aamadu. Yimɓe annduɓe mo mbii Seeku Aamadu ko wii ko dawrat ɗum. Sa fewjanaani mo dawrat ɗum. Seeku Aamadu nule Kunaari Ikiri Samba. Ɓeen mbii mo minen kodde bamarankooɓe ɓuri anndude bonande mumen. Yamir min tan min njiɗaa e ma ballal, min kaɓa e maɓɓe. Seeku Aamadu nule maɓɓe hokki ɓe yamiroore. Seeku Siddiiki ummi maanaa Kiri Samba, arde 4000 puccu. Abdurahmaan Ham Giɗaaɗo ummi Gimbanna, arde 3000 puccu, ɓe kawri 7000 ndimaagu. Ɓe kebli, ɓe ƴetti ñalawma, ɓe mbaɗɗi. Ɓe ngari haa gaɗa wurooji Segu. Seeku Siddiiki hokka hoore konu o, o darii to hoore pucci ɗo, o wiya mo ndaara mo nule bamaranke o Cekuru Jaaƴe Kulibali. Daaɗe tati, omo jogii maccuɗo wiyee Bilaali Ham Boɗewel, yalti wii ko miin. Kala nannguɗo nulal ngal nanngi metti nulal. Mi meeɗaa nuleede, mbaasɗaa heɓde am sago nulal. Kala nannguɗo nulal ngal tooñii kam. Seeku Siddiiki yaa mbiya bamaranke o. Min Seeku Siddiiki mi ari mboɗo arde 7000 ndimaagu amin gaɗa wuro, wuro makko ɗo. Min ngari yo rew diina Allah e sunna Nelaaɗo. So salii mo yiya janngo golle mawɗe yeeso Allah. Bilaali Ham Boɗewel ɓami koyngal mum ari haa naati nder wuro Segu ngo. O yii Cekuru Jaaƴe Kulibali ene wonde e yimɓe mum. O yettiniri ɗum nulal ngal no nuliraani, ɓernde diraani, way neɗɗo naata o galle mum. Cekuru Jaaƴe Kulibali wii sa e mbiyaama. Mi nanii nulal ngal. Mami yaltan ɓe janngo baara jaagal, kono wonaa tuubde ngaranmi ko haɓeede, yo ɓe njaɓɓoro mi bone, ko ɗum ngaddanammi ɓe. Kanko Cekuru Jaaƴe Kulibali o noddi yimɓe makko. O diwti fetel, o felli, o jaɓɓiti, o felli, o jaɓɓiti. O wii so neɗɗo laamii mi, yo anndu ko laamorii ɗumen. Mi ɓuraani on wonde ɓii moƴƴo, mi ɓuraani on jaamaraagal, to waɗe am ɓattidanmi fof ne waɗe mon, ko leel mi nanngude fof nanngira juuɗe mon. Ko taw, to ndari ɗon fof mi tawanno, to ndari fof tawonmi ɗon. Hol sababu ngardiimi on? Mbimi min paamaani kaalta ko Cekuru Jaaƴe Kulibali. O wii nulal ngal e gorko e gorbiɗi e kaŋŋe e comci ɗi ngarii ɗo e neldal meɗen. Kono ko inndam nde ardina. Mboɗo haɓa e fulɓe ɓe mi yiɗaa maanaa gorko jinnganami. So mi haɓe e maɓɓe, so gooto e mon jinnganii kam, so mi gayni koye mum mbaddanmi. So gorko sappaniima worɓe ɓe njaɓaani, geɗe ɗiɗi ɓe ngannaama walla ɓe koolaaki mo. Noon. Haala ka sanki, maam makko debbo ne nder wuro toon wiyee Muskuru Jara, oon jibini baam makko. Oon nani o maabani pucci diina. On nulini mo, o ari kanko Cekuru Jaaƴi Kulibali, waɗi ndimmagu, mo jogii wutte makko nguru. O wi Cekuru Jaaƴi Kulibali, mo wi naam, o mi nani on cappani, a sappaniima pucci diina. O wi a maama, mi sappaniima pucci diina. O wi ndeke gorko mo galle mon o ronkata gorko dawo ñande bone tawi. Ar naat nder suudam to, ngaddanaa mi mbasin en toon, mi hokku ma ko wiyetee tooru. Ene wallatnoo maama en e baama en so wolde dawi haa daña maayɓe. O naati nder suudu to, addi mbasi o. O haɓɓiti mbasi o. O wayli e leydi. O wi ko tawɗaa toon? O wi mi tawi ga jaɓe tati kure. Ene ngondi e ñeddugel e kufune. O wi ɓam kufune o waɗa e hoore ma, waɗi. Ɓam nde e jaɓe ñeddugel e o waɗi. O wi hokkam ñeddugel ngel, o hokki ɗum. Maama dam ñeddugel ngel e jaɓe ɗe. Wi mo Cekuru Jaaƴi, o wi naam. O wi ɓam jaɓe ɗe mbaɗa jiifa ma wutte nguru he. O waɗi. O wi Cekuru Jaaƴi Kulibali, o wi naam, o wi so wolde a ƴetti ɗee ɗo jaɓe a waɗe serdu ferel. Hay so ko haare pelluɗa he ƴetta ka neɗɗo. O wi Cekuru Jaaƴi Kulibali, o wi naam, o wi so jaɓe ɗe mbari neɗɗo addoy kañƴe ngartirta hoore majje e poos ma. O wi Cekuru Jaaƴi Kulibali, o wi naam. O wi so tawi mana ɗee ɗo jaɓe ene e poos ma naata suudu janandu, a innata Allah juulata. O wi Cekuru Jaaƴi Kulibali, o wi naam. O wi kufune o sena e hoore ma a maayata e boowal wolde. O wi Cekuru Jaaƴi Kulibali, o wi naam. O wi so kufune o e hoore ma ko Allah tagi waawa warde. O wi Cekuru Jaaƴi Kulibali, o wi naam. So kufune o e hoore ma, o haali konngol keefeero, aɗen moolini konngol ngol Allah. O wi Allah tagɗo o waawa warde ma. Bamranke o heɓi hoolaare ɓurno hemdaade e ɓernde mum, joginoo nde, jaɓe ɗe ronno e maam mum e tabba mum e. O wi Cekuru Jaaƴi Kulibali, o wi naam. O wi maam ma en noon so wolde dawi ne ngaddorta ko jaɓe ɗe. So a adoriima jaɓe ɗe, aɓe njalma mbiya a hollaani ngoraagu. A waɗat haa ngannda konu nene bona e juuɗe ma, ƴetta jaɓe ɗe mbala. O hooti e ndimaangu he, o faati e yimɓe makko ɓe. O yetti sangaraaji ɗi njoƴƴina, jali ɓe jaare ɓe ne njima mo ne koɗa. O waali maabdi, kanko Cekuru Jaaƴi Kulibali. Haa naange fuɗi, ɓe kasti, ɓe ngayni. Ndimaangu ko beede dañeede yaltinaa, so waɗa e maggu hoggolde fof ne waɗa puuddi. Ngu watta gineeji maggu, ngu haɓɓa, ngu tiiɗi. O naati, o ɓami wutte makko woli, tuuba woli, bonna sora ngoriyal bannge jalto, aɓa ko nana ngo simme ñaam ngo goro. Hoore nde ne waɗa jobbi, ne waɗi kodooje ne welta. Omo jogii laasi ndaɓɓa waɗen ceede mo ɓokkoro. Allaaru kure conni ne welta e makko nano e ñaamo. Ñiiƴe ɗe ne ɓawli kurum batte goro e simme gite ɗe ne ngojji coy. Farba Ngenaar Asad Diallo picci noon, nulal makko e neldal makko fof yettiima en. Goonga. Mi wii mo noon nde neɗɗo dañata buuɗi 20 walla 10, saamir ɗum e laawol yiilo tame, ene seɗa nde on sahaa ba makko ne jogii kaalis Diallo picci. Goonga. Ko ɗaccere ɗelki ɓooyi noon. O wii ko jinngol Fuutankooɓe ngol, kanko adii waɗde heen jinngol makko. Mbiyaama ko nelduno en ko kadi albarka makko. E oɗon jamaanu kanko Bamranke o. O yari paali makko sangara, o gayno, o loowi koyngal ko beere. Jaliɓe, jariɓe, luuki. O ardi ndimaangu mana e coɓoreeji mum ɗe. Ngu ardi tata ka dow, ɓiɓɓe ba makko en ɓe 99 ferelo ngaddi fiyande. Bamaranke o waɗɗiima. Bamaranke o waɗɗiima hankadi ni. Ko ni o waɗnori beede o. O loowi koyngal ka beere o waɗɗi ndimaagu. Jaliɓe jaareɓe luuki mo, ɓiɓɓe bammakko en ɓe mana ngaddi 99 fetelo ngaddi. O faye fulɓe ɓe, gorko e puccu ene yooɗi, gorko e kaɓirɗe ene hulɓini. Omo fella mo jaɓɓito, min woni Cekuru Jaaji Kulibali ɓi Waldankoɓe Segu. Omo wiya noon hoore makko. Omo wiya noon omo hon faye maɓɓe. Neɗɗo yiɗa yiide gaño mum no yooɗi, fulɓe cali ndaarde mo palimo. En jejjitta Abdoulaye Walle noon so jambaragal haalama, sibu ko waɗi ko ko jambaragal. E Alhaji Ndiaye. O diwi ndimagu yam ara. Julɓe nde tabiti gonno ɗo. O wari o yowe maɓɓe, min woni Cekuru Jaaji Kulibali ɓi Waldankoɓe Segu. Min nani onon julɓe so goto e mon maayi rewɓe mum ne gona suudu dumunna juutɗo, holi gattoɗo waɗede ɗum? Hay goto jaabaki. Ɗum woni kesmu. Hay goto. O fello jaɓɓito, min woni Cekuru Jaaji Kulibali ɓi Waldankoɓe Segu. Min nani onon julɓe so goto e mon maayi ɓiɗɗo mum ne pembo mbatta darade damal to juuloton ɗo ne nanga sadak. Holi gattoɗo waɗede ɗum? Hay goto jaabaki. Omo fella mo jaɓɓito ha ɓooyi Segu Siddiq wi julɓe tabite to gonno ɗon. Segu Siddiq jarno. Foy tabitede gonno ɗon ɗo kolliti mi holla mo wajjikinade wona kanko tan wawi ɗum. O wi? Wajjikinade woni yaltude kañum goto. Ko 99 gorko laami kanko watti 100, o yawi ɓen fof yamo haɓay men 700 puccu. Yaltuden goto e meɗen ɓuuri jaltanen mo mana 10 e men 20. Mboɗo yaltanamo Baara Diaga. Segu Siddiq fettindima ngu dari yeeso makko ɗo. O wi julɗo ari mayde de, Segu Siddiq jaabaki. Ɓe paltodiri pucci. Segu Siddiq fiyamo gaawe, fiyamo gaawe ha jungo mum ngo wasa. Darne jungo tawa jamde yiɗa bamaranke o. O fella Segu Siddiq, o fella ɗum, o fella ɗum, o natta yiide ɗum. Mana o darna jungo. Tonnidiri royto tawa jamde yiɗa pullo o. Haɓe donkodiri melew, Cekuru Jaaji Kulibali mana ne jala, ene wiyamo pullo. Min darjini ma haɓe ma, somi jolama joni tan a mayat. Mboɗo jogui ɗo jaɓɓe ɗe donno me mama. Sa yimi haɓe ma tan ko ha guite garta e ma. Kono somi jolama joni tan a mayat. Segu Siddiq ene wiyamo wawdema puccu. Ko selludema lahal ɓernde. E yoddema e hirke. Rawanen ɓuurma alkadara banggue Allah. Sa woni julɗo nden joɗɗa. Mata anda ko neɗɗo heeɓe teddugal aduna fof, so wona julɗo woni mbabba ndimdama kaŋŋe. Segu Siddiq ne yenna mo ɗo. Omo jala kanko bamre ko fella pullo o. Pullo o ne jala ene fiyamo gaawe ɗe, Segu Siddiq ne yenna mo. Ha ɓooyi Segu Siddiq miiji ko haalata ko sinno mo nana ɗum. Mana en no o jalata. Haɓe jogui aadi waɗde toon ɓe pullo e bamaranke poti he ɗum. So yimɓe dawri wolde, kala piyaɗo ɓoggol puccu e nder wolde walla sawru e nder wolde ko yennore mawde ko yidde wiyede jaɗo, wiyede maccuɗo ala ko bonnata kono firta ɓuurede doole. Segu Siddiq nawi ndimagu hoore boowal. Haɓe jalte doole ɓe naate feere melew ha puccu pettodiri caggal. Segu Siddiq nawi hoore ndimagu hoore boowal, era faanima tan wone wadde jeesi. O wi pullo men gonne koye habde en jeysani. Segu Siddiq ari ha sawrima tan mana darni, mana ñippi hoore mum nde garbuse. Sowi koye mum nde tan wiye haqqillaji makko e pat. Ɓe colɓitiɗo puccu ɗo mbiye leydi kirip. Segu Siddiq adi mo ummade. Difti gada ka fimo e keesi, ɓamdi gonka fimo e keesi. O yeeƴi tata makko ka kanko bamaranke o. O yi jaliɓe jaareɓe ɓiɓɓe bam makko en ɓe. Pullo hokkimo gacce ɗum ma ke ɗemngal yiɗi wiidemo ko jiyaɗo. Nde ko dimo laamoto. Ɓe mbaddi ada e pucce ɓe joti jottade mo jolni jungo e jiifa nguru he. O yaltini jaɓe ɗe o ronno e ma makko ɗe. O wuufe hunu ko wutti ɗe jooɗe sirdu firde feɗele. O toɓɓi Segu Siddiq e hoore, o nawdi hen ƴattore. Wulo wojje ɓuuɓo ɓawla kure ɗe tulani ngofani. Nangi. Ɗe tulani ɗe ngofani nangi hoore Segu Siddiq ndi gorko pullo o woni. Yane ndimangu he. Ndimangu tini baɗɗo mum liɓama jaɓani faade pucci julɓe, fatani pucci pucci Segu he. Toggere wotere ɗo ndimangu jawani toon. Wutto liggiti mana logge garbuse koyɗe palte e hirke. Heddi kolse ndimangu ne gaña teppe ɗe. Wutto ne ligge garbuse ndimangu ne jowta e makko. Hawo yetti e toggere, o solɓiti o saami o ñobbi no tekkere heccere ni. Ƴiƴam mana ɓandu ndu. E goro wonno koye huno makko e comci boɗeji waɗi weedu teral. Hakke julde timmude, añƴa ƴattoro o woytaki ma nde woyto ko ƴattore nde. O kefere kuɗaɗo yenni kam. Ayi de. O kefere kuɗaɗo yenni kam, Abdourahmane am giɗaɗo rewi sama puccu ngu. Ari ha jiime makko. Ñippi gawal mum ngal jomi ndimangu. Tawi amo woyto mana ƴattore nde o woytaki mayde nde. Jiime makko o serte wonki woyimo bojji tati ɗi jooɗi ɗo. Ko jambaro e kunu he. Ko gando e e diine he. Koɓe musidɓe kamɓe ɗiɗo. Haw serte wonki jooɗi. Micci ene yamira. Yo Ramli fiye e nokkuuji tati to jiyaaɗi fellete ene heen jeyaa. Nena e deftere Mamadou Oumar wiyetee Demba Hamme Siley nde o ooñe ndimaangu he, o woyi mo bojji tati. E Demba Hamme Siley Amadou Nalla. Farba Ngenaar, o woyi mo bojji tati. Ko jaamaro e konu je, ko ganndo e diina, ko ɓe musidɓe kamɓe ɗiɗo. Kanko maana Abdourahmane Am Giɗaaɗo o miicci ene yamira yo Ramli fiye e nokkuuji tati e jiyaaɗi fellete ene heen jeyaa. Nena e deftere Mamadou wiyeteende Mamadou Zumur Ramli. O fii Ramli o naamni o keefeero, holto nasru makko woni? Ramli o wi kufune o woni nasru makko. So kufune o yaltaani hoore makko, baroowo mo alaa e mooɗon. Mbaɗe feere keɓon kufune o. O nanngi ndimaagu Seeku Siddiq ngu. O ɗowi ndimaagu makko ngu, o ari haa o yetti juulɓe ɓe. O wi tabitee to ngonnoɗon. Seeku Siddiq wirniima, no Joomiraaɗo wiino maayɗo e jihaadi woto wiye wirni, ma maayi, yo wiye wirniima. Mi fii Ramli, Ramli meɗen wi, nasru makko woni koye kufune o, sen keɓaani kufune o, en poolataa mo. Mboɗo yaltana mo Baara Jaagal. So mi heɓii kufune o moƴƴi, so mi heɓaani jaltude fof, ndarton kufune o. Bambaranke woni to e les lekki, ne wayno dusal barmingal ne fadi haa ɓuuɓa ni. Abdourahmane Am Giɗaaɗo waɗi ndimaagu o faye Bambaranke. O Pullo ari maayde no bannde o maayri ni. Abdourahmane Giɗaaɗo jaabaaki mo, faltondiri bojji. Abdourahmane Am Giɗaaɗo fiya mo gaawe, fiya mo gaawe haa junngo ngo wasa, ficci junngo tawa mo njamndi yiɗa Bambaranke o. Bambaranke o fella mo, fella mo, fella mo haa conndi niwra hakkunde maɓɓe, darna junngo haa conndi royta, tawa njamndi yiɗa Pullo o. Haa ɓe njalte doole, ɓe naate feere. Ɓe njehi haa ɓe ngoɗɗiti yimɓe, ɓe mbiyata hoore boowal gooto fof haɓɓiti hirke mum, ɓe kawri piindiri puɗ maana hirkeeji ɗi. Jamaanu o fof nani jamɗe ɗe ne ngoyto. Gooto e men fof yaltani goɗɗo on maana fodde golwole jeeɗiɗi. So yalti ndeen wolde taw o ene waawi ndeen wolde ko ɓii woldanko. Haa ɓe ndonkondiri melew, ɓe njalte doole, ɓe naate feere. Haa pucci pettondiri caggal. Haa ɓooyi Abdourahmane Am Giɗaaɗo nawi ndimaagu hoore boowal. Ari haa faandi mo tan ñippi hoore mum nde. Jokku. Ɗo woni maana kanko Abdourahmane Am Giɗaaɗo nawi ndimaagu hoore boowal, hoore faandi taw ñippini hoore makko. O woni e foɓɓondirde botuuji ɗe. Bamranke o wi mo Pullo a yaawi hulde koy. Ngonɗen koye haɓde wona jeysi mbatten. Ɓe ngayi haw sawndi mo tan o wi mo pette haqqille pat, tan ɓe toɓɓite pucce mbiye leydi kirip. Tan Abdourahmane Am Giɗaaɗo maana jaɓaani happundi gasa yaari lelnde dirti kufuno e hoore makko. Ɓe mbadde dimaaɗi e adda. Ɓe njooɗi Bamranke o jonnude junngo e jiifa nguru, yaltina maana jaɓe ɗe ronno e mam taw Abdourahmane Am Giɗaaɗo dirtiima gaawal ngal. O suuti haa junngo ngo sawndi nofuru ngu gaawal ngal yehi haa yeɓti ndu sawndi haqqille makko. O ruddi junngo ngo yaari fu yeeso makko. O wi gaawal ngal wir, ngal ɓocciti e juuɗe makko, ngal denke bette Bamranke o. Ngal regga ngal jooɗe heeñere. Bamranke o ooñi. Ndimaagu mum ngu haqqille mum ne wonno so ngu e ndimaagu rewi ɗo. Abbi ngu e ndimaagu addi mo hay toggere. Kanko noon solɓiti o saami. Abdourahmane Am Giɗaaɗo rewi sawa puccu makko. Haa yetti tawi maana ene gaawal ngal ne ama e dow becce makko mo wadda e wonki. Yaɓɓe maana e dow makko ɗoofi gaawal mum ngal. Waɗi sila mum taƴi leggal daande makko waɗe ga faggete. O joɓi ndimaagu ngu maana ene ndimaagu saliimo. O wadde maggu haw ɓuri ngu doole. O ari o wi juulɓe ɓe tabitee to ngonnoɗon. To Bilali Am Boɗoyel maccuɗo woni, o wi mboɗomi. O wi Seeku Siddiq nulno ma nde ngattirɗa nulal nde. O wino so tawi on wari Bamranke o hokkima ndimaagu ngu. Mi yiɗa ñaamtinde konngol ngol giɗam o. Nda mi hokkima ndimaagu ngu, juulɓe tabitee to ngonɗon ɗo, konu makko koko yaltata. Kanko Cekuru Jaaƴi Kulibali, amo joginoo miñi ko ne wiyee Fatoma Kulibali. Nde baa makko riiwata mo ne yalta galle nde, maana riiwdi mo koye oon. Oon wi ndimaagu miñi mawnum o yaata. Ɗo woni ɓe kaɓi maana balɗe 13, nde ɓe pooli heefereɓe ɓe. Ɗum woni diina jooɗi Sankura, diina jooɗi Segu. Ko ni Farba sallimin. Eyo, sukaaɓe awluɓe Hajja e Madina, ndokke min ɗoon kadi, ƴeewe ngol ndokkuɗon min hade min ɓennude. E bannde Yo Allah jokku moƴƴere. Woni Farba Ngenaar nde ɓe nawti haala ka Hamdallahi, suka debbo bannooɗo sababu musiba o, ɓe noddi mo, ɓe ñaawi mo. O wiya yo waɗe hadda e nguurndam makko, o taƴe banndi ko en ɓaari o renndini diina o, o waɗi ndaani o ɗo, nde ɗo wolde. Ɗum woni kanko Ba Koro Boore o nawa o waɗa tuuba ko mbiyata gero, o waɗa hadda, o woɗɗitina banndi ko en. Ɗon daarol ngol yowi. Eyo, sukaaɓe awluɓe, yo dañ ko ndokkuɗon min ɗoon. Caggal nde ngarɗon haa ɗoon, Demba Hammay Siley Aman Nalla. Worɓe fulɓe, so a yii aɗa naamne, sabu worɓe fulɓe ɗo mbaawi wonde e duunde Adama fof ko kañum en fof ko neɗɗo gooto. Goonga. Masina, ko wayno Ba Lobbo Bocar en. Alpha Ba Lobbo Bocar. Pullo Boori Hamadi Buubu Saydu Alhaji Moodi. Saydu Seeku Siddi Jarno, on woni mo kaalɗaa ɗo baamuno. On woni mo ɓe mbiyata mutum tumele nder jumaaji gori. Ɓe mbiya pullo gurguma saabeere. Ɓe mbiya mo buɓɓotoongal gaawe. Ɓe mbiya Saydu ñande kakañi. Ko kaccata Saydu ñande kakañi. Ɓe mbiya mo arɗo konuuji ganndaɗo aalimu caroowo. Joom dimaral gegoowo e ledde Allah e jeereende. Ɓe mbiya mo gorko cuusu, mo worɓe ndogata yeeso mum, worɓe ngoni caggal mum. Bibliothèque. On ndeka ron ko mbiɗa ɗo. Eyi, Seeku Siddi ko jibini mo. Mi anndaa ɗum. Ko ɓe Fuutankooɓe noon, ceernam. Sibi Seeku Amadou yalti ko e Bubakari Mawɗo, jeyaa ko Dimet. E laamu Kanka Moussa itti taaniiɓe Fuuta, joƴƴinoyi ɗum en to wiyee Gori. Ñaawi woni toon qaadi joƴƴini sariya, ñaawi toon neɗɗo, sariya wari neɗɗo o. Leñol Sarankulleeɓe ngol murti, ɓe mbiyetenoo ko Abarankooɓe. Tuggude e Almamuudu Bubakari haa yetti Seeku Amadou 17 gorko. Ousmane Haari, on Seeku Ousmane Fodiyo Bello yalti. Ousmane Haari perɗo Fuuta o yettaade Seeku Ousmane Fodiyo Bello 12 gorko. Mouhammad Abdoulaye Suwadu ko ɗoon yalti. Ɓeen njeyaa ko Siwol, koye Jaajaaɓe Njabala, ko Dellol, ko Fuutankooɓe. Ɗum woni Farba Ngenaar. Demba Hammay Siley. Ɓaari mi haali Dalliwol, mi nodda Jinda Dem nder Lukkanni Ngudimaaji. Tafa. Sayku Umar fatti mamma lebbi tati beeli nayi ɗe ne jooɗi ne fadi ɗum. Nde mamma ari nde ɓe mbi mo Sayku Umar hol sababu aɗa fada toon ɗo ko foti ni? O wi so yettiima goɗɗo ko fof gonɗo e konu amo waawi limde. Eyo, sukaaɓe Awluɓe nduuse ɗoon kadi. Nduuse ɗo en keɓi émission. Nduuse Alhaji, sukaaɓe Awluɓe. Bisimilla ma. Onon, onon. Wonaa ko waɗi fof joñoɗo mawɗo. Wara salude nelal. Caggal nde ngarɗon haa ɗoon nde, min mbeltaniima on, on nduusi Taan Amadou Ali Jeliya o. Maa bo ko donngal, kono ɗum ɗo wonaa donngal makko, mbiɗa anndi ɗum woni semmbere mon Amadou Penda, ko haalde Penda Samba. Goonga. Ko wonaa ɗum ko dem welde, dem mettude woɗɗi. En ndoniima Mamoudou Ceedel Dramé, Taan Samba Oumar Sawal Lamine Malou Siré. Ina ɓoccitira joom suudu mum ɓi Hama Coy. En nduwano. Ko wonaa ɗum ko en nduwaniima Famata Gantel, banum gorko mo ɓoccitira o. En nduwaniima Moussa Boy Thiama Fade Sey. Miñum Demba Daado duttiiɗo. En nduwaniima banndiraaɓe Yaasin fof. Ko wonaa ɗum ko, ko neɗɗo woni fof yo tinno. Kaña Demba Rella Penda Siidi, konko Siré Samba Jeegi, Boy Se Ɓeydi Demba Naago Isa. Sawa Moussa Gay Dikure Gay Siboru, Taan Samba Gela Jeegi o, Taan Gelaaji Jeegi, Boy Se Ɓeydi Demba Naago Isa. Ɗo compagnie ɗo. Femme d'Afrique renndino waɗi ɗoon soirée ñande samedi nde. Député Ama Sall. Taan Hamadi Jubayru Hudeyka Birom Yeddu Birom Samba Feere Laame Taali Eli Bana Moussa mo Saŋe Jeere Ñalwaango Waalo. Taan Moodi Moussa Ali Buubu Yeddu Birom Samba Feere la joom njarlu. Ina wiyee Geley Miin Ɓure Bambu Nayi Timbanna. On député à l'Assemblée nationale tawaama e maire compagnie o Femme Afrique ne waɗi ɗoon e gardugol makko no galle joom galle makko ɗo. Galle Moodi Ablaye. Wallahi. Ndiyam Ba. On ko Jaaja o Jamala. Pucci Ahmed. Mana ko ɗum ɓenni ko. En calmini rewɓe Saŋe Almaami fof, ɓesngu Sule Njaay e ɓesngu Sire Njaay ko woni ɗoon. Ndimaangu ngu mbannoɗon, mbiɗon Mburel Buubu Jaanga, Sule Bookar Sule Njaay, yo fattiram haa mi ara toon. Mbiyon ko onon mbaɗɗinimi, oɗon njiɗi mi mema seeɗa wolde Bilbase, Samba Gela Jeegi en, Sule Njaay en no mbanno. Yo mi mem daari ɗi, mi mema ɗum ɗo ɗum. Mami men ngaroy heen so haajiiɗo Allah. Men ngaroy Demba Hamme ne heewi tijje, min wiya holno Samba nde yiɗi waɗɗaade ne haɓe faamun holno ko yummum wii ɗum. So waaji ɗum walla so waajaaki ɗum. Mboɗo heewi namnaade mo ɗoon. Omo wiya yo mi firtu ɗoon. Nde ba makko girbii mo, omo wonde e bottoraaɗo. Omo jogii wutte makko lori o. Omo jogii laafu makko, omo jogii maana tuuba makko wiyetee ko njimbak. Omo wonde e laɓi tarjankoowi. Omo jogii fetel makko, omo jogii kaabus. Fetel makko mawɗo e kaabus, kamɓe mbiyata pistolet jooni. Baabiraaɗo wii mo yaltu gallam. Anndi ɓe mbiyatnoo ko Samba Gela Jeegi jibinaa ko luuti en. Eey. Men ngaro heen no ko woni heen daari e ko woni heen maana ko wonaa daari ko. Ɗum min njiɗi. Fuuta ne yiɗi ɗum Farba Ngel. Jooni noon faye puccu makko omo waɗɗo neene makko ne waajoo mo waaju no manki. Sinno fotnoo wiide ko wata haɓe. So a yehii wata waɗ ni. O wii mo faama jigi jikke laamu. Samba darti. O wii mo kana siila. O wii wata hul. Eey, o wii mo ilo feeroo e tinka. O wii yo peeje ma luggiɗ. O wii ila buloo e haañi gidi mum koola. Ɗum ne yo junngo ma ngo suuɗ ɗum. Samba wii mo meeto feere min mi hulata. Ɗum woni waaju o. Faama jigi o firti. Jikke laamu. Jikke laamu. Eey. Kana siila wata hul. Wata hul. O wii mo kadi ila feeroo e tinka yo peeje ma luggiɗ. O wii mo kadi ila buloo e haañi gidi mum koola yo junngo ma ngo suuɗ jonndi yaawa. Anndi kam on wiyaani wala. Alaa wiyaani. O wii mo meeto feere, o wii mo wata hul. Farba Ngenaar. O woni Samba Gela Jeegi. Jooni noon ɗum men ngartoy heen ñalawmaaji goɗɗi. Goonga. Gurbel Songa Jaara Ngacci Seymoun, a nanii mo? Min nani. Eɗen mbeltornooɓe kamɓe fof. Eɗen njaarnooɓe. Goonga. Ko wonaa ɗum ko, mbiɗa anndina gaañi kume. Feeto mbaɗanaami ɗo ngo. Eey. Neene makko o wiyetee ko Jinne. Nde duwonto mo nde noon jindaani. Ka dura tago yaro jam aali jeeri Samba hola bela jam ñaago faati salam. O wi o nani ɗum, o melti jawdi mawndi, o wi o jaari en mbattu ɗon fees. Allahu akbar. duusiroowo. O waɗi fodde makko. Jaɓɓoroo to Goburaaji. Tagorgal ngal woni ko Bankom. Daldugal ngal woni Binkom. Woni Honkom. Min mbii mo Kume. Kume. No yumma o, yumma o wiyaani mo ko waɗata ko wato bonnu jawdi. Alaa. Nde waɗno so neɗɗo ɗi jibinde jaamaaro resa. Goonga. Ko wonaa ɗum ko, eɗen nganndi ɗo ngonɗen ɗo. Ɓii moƴƴo Samba Raki o e Mamoudou Samba Konko Hamme Samba Boga Siré. Eɗen nganndi mawɗo Kayhayɗi o ne heɗi en. Barma Lamme Lamma Dono Ali Samba Juulde Birane. Kadi min, miñew hamin mbiya yo Allah wuurnu ɗum. Amin. Ko ɓennata wela ko Fulfati wuurat. Ɓii Demba Mamadou Amadou Miñew Mouhamadou Abdallahi Hamoudine Boubacar Galaji Borom Dul men Jamin Gal Jom Birane. Aliou Diop, o wi Baba Salli mi weltiima ndimaagu. Ii, hannde sa fayi aɗa handi en ka tan Tafsir Siré, ka tan Mbeju Ganna. Min duwanima. Ko wona ɗum ko min duwanima afo jonɗo o Amadou Hamadi Yero Bocar Kaggu Siré Juga Jawdi Jeeri Atoumane Hamadi Nefa Juga Sampere Demba Ali Jeeri Samba Wala Bela Dem Ñaago Faari Calam Naago. En duwanooma. Min calminiiɓe kamɓe fof, min njaarnimaama. Ko wona ɗum ko min njaarniima banndiraaɓe noddooɓe ɓe keɓaani. Min njaarniima banndiraaɓe nodduɓe heɓɓe. Min njaarniima yiɗɓe nodduɓe ɓe keɓa, maana dañaani. Min njaarnii ɓe noddaani ine keɗii. Ɓe fof ne njiɗi ɗum. Min njaarniima banndiraaɓe dariiɓe toon. Min njaarniima moƴƴo Abdoul Siré o, Oumar Houlimas. Ñande fof o noddan, walla o noddo heɓaani. Min njaarniima Ibrahima Seck, ɗo woni Gabon ɗo, gorko gawlo o. O noddi kam téléphone ngaji juuɗi, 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 juuɗi. Bibliothèque. Ɗum noon, hamin nganndi ko noon. Jooni, banndiraaɓe ɓe, kamɓe fof, min mbeltanimaama ɓe. Ko dañaa ɗo ko, kamɓe ndañi ɗum. Jibinde ɓiɗɗo, ɓiɗɗo o dawa, darna hono oo ɗo galle, yimɓe ne njiya heen, walla jibina ɓiɗɗo, tawa jeyaa ko e ma, ko e ñaantungal ma wonno, waawa haalde walla waawa maana meccal mum, ɗum fof ko kamɓe ndañi ɗum. Goonga. Ɗum noon, ko Fuuta e Ɓunndu e Ñooro fof. Caggal a nanii de en ngarii heen haa ɗo, min mbayniima banndiraaɓe, hannde ko ɗum ɗo woni min arno yewtidde e mooɗon. De maana arno yewtidde e mon. Kadi min njaarniima gorko Belgique o. Demba Jeewo Wan. Demba Jeewo Wan woni ko Espagne. Wonde Aminata Tall. Aminata Tall ne kadi min njaarniima ɗum kañum e joom. Tidiane Ndiaye joom galle mum. E Cheikh Tidiane Ndiaye joom galle mum. Eeyi. Ɓe, gorko Dia Dia o. Siley Dia. Siley Dia. Mo bonnaani mbahe. Girlaaji. Bonnaani a nanii de yirlaaɓe. Wan noon neene mum e baamum fof ɗoon jeyaa. Min njaarnii mo noddugol makko. O wii haadi maw jokkondire mon so haajiiɗo Allah. Min mbaynii mo on haa dimanche garoowo. Uley Namma no garaari ndi wiyetee e tuubankoore? Chevalier l'Ordre National du Lion. Chevalier l'Ordre. L'Ordre National du Lion. National du Lion. Noon tuubakooɓe mbiyata. Noon tuubakooɓe mbiyata. Ma Pulaar wii ɗum mbaroodi e nder barooɗe. Seck, ko mbinoɗaa ko a timmini. Ñande piileɗaa maana lefol nde, a wiino ma darano ngawlaagu. Ma yaa ko Farba yaata ko, a yehi ɗum, a darnima ngawlaagu, a yehi ko Farba yaata ko. A ɓamti ngawlaagu. Alhamdulillahi rabbil alamin waɗanooma. Aan watti 27 piilaaɗo Farba e leñol ma. Won siltanooɓe Farba kono hay gooto yettaaki ɗo njettiɗaa. Alaa. Président de la République ittude garaade hokku ma. E tawa ne weli Fuutankooɓe fof hay gooto jeddi ngalaa. Ɗum ɗoon noon, Bara Sambaaru wi, sa aldaa e muñal, a aldaa e duwaaw, kala ko cooyniɗaa ko poɗoɗaa heɓde, mi sooynota, memata. Kadi ɗum aɗa anndi aɗa foti heɓde ɗum. Aɗa sikkunoo kadi a heɓat nden moƴƴere bannde fof ne cikkat ma ɗum. En njetti Allah noon, Demba Hammet Siré, kadi en njetti sababu o. Goonga. En njetti Hasan Ba. neɗɗo weli kosam ni waɗata. Goonga. Sawa fof kam. So neɗɗo waawa humtude haaju, humtanta haaju banndum en. Mbiyaamo seydi ba makko. Ya juutde en balɗe. Farba Ngenaar. En njetti Général Dia. Mi wiino yimɓe ɓe ka ceernam, ɓe nganndi kay ko goonga ka ceernam. Bisimilla noon, Awluɓe. Arno yewtidde mo, bisimilla mon, banndiraaɓe. Ana jaaraama, ana jaaraama, ana jaaraama.